السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي سهلا بجنجي ينكوبي كو أرد سلمون درد مودون جورون درد مودون يافون درد مودون يافنا دي غوتو كلا مودون يافورا دي هن غوتو كلا مودون yide alhamdulillahi bil alamina en ngarti kadi e yidde janginde nde wonno en bayri jangude kono en bayrani jangude teskede ko janginano ko nanton to monto wadde on keɓi ton ko ene jange heddi ko jangon heddi noon ko ɓeydete woodata mbiyen ɓeyden ɓeydeno heddi kono ko jangetenoo ko ene wayno on janginaama denndaangal ko wiyetee alluwal pulaar ko wiyetee alkule mawɗe e masɗe mawɗe o janginaama alluwal alkule tokoose e masɗe tokoose ƴettaama heen kala alkulal gadigal ngal hayitti cakkitiingal ngal waddaama heen masɗe ɗe masaama haa timmi ndeke noon son teskitiima ɗoon tan ene wayno on janngii fof on tinaani heddiimo annda tawa ko annda ganndude ko janngi ko ene anndi janngii ko heewi e dumunna daɓɓo heddii ko kolleɗa no mbaɗata haa mbaawa renndinde nde wonno ko ɗemngal ma ngal kaalata jamma e ñalawma ngal kam a jangintaake ngal aan ngaɗa tan ko janngude holno ɗum ɗo so haalaama holno windorto ɗum ɗo so yiyaama holno janngorto ɗum ɗo so nanaama holno windorto ɗum ɗo janngata aan nde wonno woodi ko haala e nanɗe e jiiɗe ko kaalata ko holno ɗum windorto ko nanɗa kone holno windorto ko jiiɗa ko holno janngorto ko ɗo haqqille ma o woni e yirlaade jooni noon aan janngoowo o teskuya ma wona ɗoon ko saangane janngata nde teskuya ma yo woni alkule e masɗe ɗe kala no kaalirɗa anndu saafayee haalde no haala ma ka wayi ko noon binndol ma wayata so haala ma ka ne waɗi polle teskoɗo polle ɗe ngoni on saha ɗe mbaɗee ɗoon ko kaalata ko so fooɗaani hoto naannu heen polle haala ma ka so waɗii sidda mbaɗa heen siddaaji so haala ka alaa sidda mbaasa waɗde heen sidda ndeke noon koye konngol ma ngol kaalataangol ko heen binndi ma ɗi ndewata hankadi noon teskuya ma wona ko binndata ko ko binnduɗaa ko so ene yaadi ko kaalɗa ko kala ko kaalɗa no kaalirɗa ni yowata binndol ngol na waya noon so a wii argaay a wii argay argay wadde yaadaani so a wii juulde juulde a windi julde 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 wadde a windaani ko kaalɗaa ko nafata noon ko kala ko kaalɗaa so binndol ngol ari yaataw ene waya noon ɗum noon teskuya ma mbattata heen somin jannginma yaataw aɗa heɗoo min somin jannginma yaataw a tesko ko min mbaɗata ko jannginowoma kañum way koye daarogal maani teskoɗaa ko waɗata ko so gaarii waɗde anne ngara mbaɗa ko waɗatno ko ɗum woni ñiintinde ko waɗatno ko ƴeewa ko waɗatno ko so gaynii waɗde anne mbatta ko waɗatno ko ɗum woni jangde kadi aan janngoowo hoto jab jab
Mamudu sai do mere mere jangina womo e to winde bernde makko jangina womo e to wiltinde bernde makko hoto jap o nyagoma e to waden demoto o nyagakim tawdo ko garawo ema nyaye fof garawangal makko ema faade ema ko beydare ma an ndeke non beydo woma koto ustumo balawomo allomo jinnanawomo jinnandu ko so tawi mo min jodo min ngara min kala barne min nangam dum do le manki dum do arani ala yodani an ka bido ka jiddo jangude to gonda to ada andi ko jangirta ko koy weye rewata da yetto maton te ko ko kura connexion wifi ardata yetto maton anon ngara ndajja tan ndeja ton so ari jabboda janga so arore ngara ngotida min bayri yide te anda ko hadi hadum wayri arde addane oy addane oto addane no addirte nabar no ko gaddano min ko balu ko balano min haaji yamen di mbaasa humade sabu so min pini min jodoto gootil e min jengina onon dawon e dawi modon e der haajuuji modon di kumto minen di am di kumoga man ga kumoga min kume no damawol yettongol boggol wada e daani mum habba do gootil yi alay sagalon azene gooy kay maato e ndiyam min ko sabu min jodo min jengina yo min jodo min jengina on ballani min de min jengini Allah wayata asago gonga hale to gondon to onon gendi de batto amin kebe ko mon ko onon mbadi fere han kebi ko amen ko ko mbadi fere hawon kebi ko amen ko on re mbadi fere min kebe ko mon ko min batte haaji am gon gadi sabu son dawi on kebi kal mon on mbadi e posuji mon e haajuji mon minen keddo wiido on jaara mo jokke golle jokkata golle be gonga hale an cernama danginawma afini subaka anda do wali anda no wali an tabboda subaka yo ara danginma anda somo jogi ko wade barbe makko wana anda somo seldi wala mo seldira nafarno ko jingono taw halna non dum kono o jodo hawbi on gadde welani ko wili ko an jangowo jogo mbadi jangowo cerno jogo mbadi janginde anne sa yelti ayi no almudu ittirta nokkiyum yahay dabbo na cerno cengele dabbo ne ya cerno ko wade e gede mudum anne wontu on sabu o do almudu waccu hajuji makko o mo yahamu dabbo ya cerno wasa wadnamo ngesa kono saha wadnamo goddum dum foko yidiran ha wawa jangude de wonno so wadnano cerno wawata jangude dum sabi o tawa dawul cerno ko cerno fodno dawdo ko o lomto cerno e dawul o dawna cerno kala ko cerno win wada we cerno la antubere jangingol cerno ne wawa de jangina dum non wadde enen fombi ken jangobe Allah walli enen keba jangde wadde ballen jangde e janginowo ballen jangde e janginowo koto hay goto fat hawi addu numero ma mo jangirta o walla namdada o do numero ara andi non dirta wa kebamo nuldamo to tamo biyawo jaggudo watro connexion watro kura watro hajuma o san jangde de aran non mbawon halde kon don don ballaali dum to tawi arani to kale so ngaddi non hayti ma joomum wi man jangi nan do deweli halde ko harma janginde ko harma janginde ko harma jangugo ko ngadi addanam ka jangidir a janginen wadde don weli halde kono janginowa addanaka so janginen hore pelemo
wata feleemo ɗum noon wadde mi siftini hen ngol ɗon konngol mbattongol e nder haqillaaji mooɗon e ndeer miijooji mooɗon tawde ken yiɗɓe janngude mbaɗen no jiɗɗo janngude wayata ni alarbaaji mooɗon yo ngar ñalawma alarba alarbaaji mon yo ngar ñalawma alarba wadde so njannginaama aset on njannginaama alet on njannginaama altine on njannginaama talaata on njannginaama alarba en haali ngasa alarba on njannginaama hay tiima alarba ko heddi addude alarba alarbaaji mon ngara min njiya njetto njoowo min njiya on sahaa min keɓa heen ko min keɓni heen haa jiya min ɗi wona goonga de goonga de mbiya goongay goongay alhamdulillah biya ñalaw ko en nande ɗum e faamde ɗum eɗen ɓamta kadi jangɗele meɗen no wayatno inchallahu taala tawde allah walli en geɗe keewɗe e gustat ɗum wadde men mbaaw addude jangɗele ɗe janngen aset janngen alet janngen altine janngen talata inchallahu taala alarba ɗeɗo balɗe joyi woni jarama e jangde kala noon ɗo yonti on jiyani jangde jangga tawa ko ngantu fali en mo en haɗa en janngude kala nde yonti on jiyani ngandon ko ngantu fali en ko en haɗa en jannginde kono ɗon eɗen celli eɗen kisi eɗen nganni yi timminde haadi o inchallahu taala oɗo ko musidɗo mon giɗo mon saabu allah an jiɗɗo noon janngude mbatta ko 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya wasabo gara kalanamin indema yettoda min ganduma on saaha min kalama sarɗeji nana jaaɓa golla janta e golle golle ɗum no jinnogode habru ɗon haade min arde janggo taw en kaali ko jiɗɗen haalde nanowo nana jaaɓowo jaaɓa gollowo golla walla ko en nande e famde e gollude ko musidɗo mon giɗo mon saabu allah yaya li kolo sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salamu